Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ngal wo goɗɗo ƴetta jawdi mum halfina goɗɗo. Halfinaaɗo on ƴetta jawdi ndi gollitira ka harmi. Yarli haray joom jawdi ndi no waawi hettugol ndin ɗon jawdi o julitora ndi. Ƴi'al ngal ko o jonnunoo mo kon neene on, ɗum no daganii mo, ko jawdi makko. Tono ko heɓoroy ko harmi kon, ɗum ɗon wonaa yo accudu e mo o halfinnoo on. Ko waɗi mo halfinnoo on, o jaggutu, o tooñu. Haray lakkere makko nden ko meere. O henndoto on tono ɗon, kono naa yo wattu e laaɓude ndin o ñaama. Ɓay o anndi ko ko harmi, ɗin ɗon ko ko harmi, ko no harmiri ɗi heɓori. Ko yo ƴettu ɗi o waɗa ɗi e projet ji l'islam maa e projet ji social. O jonna ɗum miskinɓe ɓe anndaa. Maanaa jooni goɗɗo ƴetta jooni wano 50 millions, halfina goɗɗo. Neɗɗo so halfinaama mbuuɗi, wonaa yo meemu ɗi o gollitira ɗi, so wonaa o lanndi halfinɗo mo on, yo mi waɗ huunde kaari, o inna mi newna ni ma waɗu. Jooni noon kono oya waɗaali ɗon, haɗde hatta waɗde. O ƴetta ɗi, masalan, o sooda beere, o yeeyita, o sooda beere kadi, o yeeyita, o sooda beere, o yeeyita, mo sooda drogue, o yeeyita. On 50 millions, yaha haa ɗe wonoya 100 millions. Oya anndoya ɗum inna, "Hee, addanam mbuuɗi an ɗin. Mi anndi jaka e gollitde mbuuɗi an ɗin ka harmi." Ɓe tippa sattude haa o hetta ɗi fof, 100 millions on. 50 millions on ɗi no daganii mo. Yo ƴettu ɗum noon ko halal makko. Oya 50 millions tono heɓorɗo e hoore ko harmi, ɗiɗo wonaa yo gollitir ɗi. Yo ƴettu waɗa projet ji l'islam, si ko juulirde mo waawi mahude, lekkol mo waawi mahude, duɗal mo waawi mahude, mo waawi waɗi asiri ɗi tara, waɗa pont, sifora ɗin piiji ma howira ka misiide maɓɓe. No sella ko ƴetta o jonna miskiino, mo an alaa ko ñaama, hara o yetaaki mo ko no ɗi heɓori. Billahi tawfiq. Ɗo o sonnaajo makko on ko docteur jo ka médecine. Wonde noon ɓe waɗay mo ka garde. Wonde ko yani, yahu o garda, o ayna nawno ɓen e urgence on ka laptaane. Sino sella ka ɓeyngu makko ya waaloya ka laptaane ton, kanko o waala ka suudu. Kanko anndi so tawi no sella ma sella. Sama ɗum waɗi. O anndi o ƴetti golloowo, aya gollay golle mum ɗen. Ɓe yaha fof ɓe waaloya ton. Oya garda, ayna, ɗum kan kadi o ayna o. O ayna aynuɗo o. Min ɗo si ko noon mi watta. Ko noon ɗum ɗo mi watta. Mi yahay ɗon. O wona ɗon, o ayna nawnuɓe. Min kadi mi ayna mo. Accirgol nii tun ɗo, be'un kun hakkunde bonooji ɗin. Si kun artii kun sila ƴiiƴam haray nawray, naa ko ngal ɗin. Jooni haray man, lande ɗe maren ɗe ɗo seeɗa, ustaad en ɗo, imaam en.